رفسك عثمان با رمضان مبارك بابا سرنكا رمضان مبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرات موسيب اندارب اندار تي في ومبدو امالي اتشغل مالي ونم فوف وانشال منام ودم بلتنا اند مورن جتا مورن ومبياما كاد بسم الله مورن من غارتي دنغرال ميرن بيتنغال فام دينما ان شاء الله. الحمد لله هندرن غندي اولتار مونده ودن غندي موسيب ميرن دون غني تشارنو ميرن بيتنو تشارنو عثمان سال e jeyana do tonto gimbanna mo Allah jo indo hande e bamako kadi o wana kodo e tele he kala e saa inshallah mo heewi yaltudo e tele he do wonno tele o tele makko inshallah eden biya mo kadi faliyata faddal mashkura en gari halde e affaire korka ne wonno ko korka tinden joni do e me hakkune men do e korka mataw ma won yontere wala balde jeedide ko nande hen wala balde jeegom ko affaire korka gonden halde holno korka hol mujibu gondo e korka hol ko Allah ewniri jul yo kor hol baraji gondi hen hol hanbe horde hol hanbe nyamminde holno korka ka feewirta e juude meden holno battina ha keben hen baraji keben hen ganciari hanu feewi no wonno korka o den gandi ko bonus holno kibirten hen bonusaji kewdi ko dum ciernaajo arata hanude en do joni inshallah. Ustaz, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. En biiru mini affaire mawdu o ko affaire korka o dogata e mudum den non bismillah ma e jonde he aden jogi lawol ustaz. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وصفينا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقرأ شغل يتود الله يجول دين الله الله محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. إن شلمني دارب إن دار تي في غرفو إن دمون يتود من إن شلمني وامب إن در ليديه شغل ليديه فوف. نعم. الحمد لله أنك قد أمين شلمي ما نفي. إن شاء الله. درنما إتنارما أفر فام دينما. نعم. سو الله جبيكم بدا كو يوتر من حند ود دوغد كو كبار كورك. نعم. ان غاندي جوك للاسلام كو جوي نلاد الله وي كو شهاده ان لا اله الا الله. نعم. وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه. نعم. وصوم رمضان. نعم. ان غاندي كورك كو دوس قال نيبي وال. نعم. ان دير دوس للاسلام سيكلا هي ان غاندي ود كورك وانا سنه كورك كو فريل. نعم. كورك خولند فرلا نلاد الله korka farla e nalaado Allah ko tumande o yalti makka o yihi madina taw o fergona yaare duubi didi hitande wotor na benni dimmere den naata e ndir lewru gonden wi'etendu sa'bana ndu didi mayru korka farla e nalaado Allah e nalaado Allah wi'a heblo ane linul ma kon horobe so Allah jabi eske dum wodi Allah ewni men qur'ana Allah bi ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. نعم. الله وي لا الله كم تتقون والله الله وي اي هيمون اونون جولبه غونديم بك مين الله مين الله دي كان مي فارلي مون كوركا اسكي اي هانكادين نام نون خولكا الله فارلي لي من كوركا وي هونون ليدجي اي انباب بنوبه به نو فارلي مي بن كوركاني اونون نكاد ودي فارلا مون كوركا الله با اي غاندي جون كوركا كو فارلا دوس الاسلام الله ايوني ما من دفتر مون وند كوركا كو فارلا نعم اي جون نون اي غاندي كام جولد ala yeltirgal de Allah ewni wonde mi farlima ndo e jonno so tawi kala tawado e aduna he bida ana da yedda affaire korka hanka dinnam Allah halani qur'ana nalado halani hadisa bange sharia tokara am podda ko warede Allahu akbar e adandi kam ko warni neddo dum wana hunde tokosere sikala he so tawi neddo warama kadi o warda ko salade ay qur'ana e hadisa nalado jomun wiete ko kafero eske amma non so tawi en noddi do ne
neddo biden lewru darima ar hor ko Allah wi yo hore wiya wallahi mi andi ko Allah wi yo hore min biima ko nalaado Allah wi yo hore bida mi nani tigi hadith nalaado e dosul islam korko ko gonga me mi senni Allah mi horade eske e min biima ala baba wato won non o wi mi horade kala ko jiddon bade mi horade min biima awa joni hedde fofanguma ko fodde fajiri ko jellito fodde majango jono so jomun salima non sharia ena wara jomun me o warda ka pour ko kefero de o warda ko pour needi e ko sali kongolgol ko ko dum o warda o mo jabi aya qur'ano o mo jabi hadith nalado me o wi ko horade e ndaka en ngandi korka ko hunde mawnde hay salade dum tan sariyan hokkaned ordur jomun yo ware sikala e dum wal eden noddo joman galleji embe ko nalado Allah wi hadith no. kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati sikala e nalado Allah wi jom galle fo ko gaynako goto fof jango yawmal qiyamati nalado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi hay goto tacchata sirade sana lamde da gaynanteri ma Allahu akbar e fir goto fo no futi yawde sawru mum modjuru ayna gaynanteri mun kono addan dum dadde jango eske me en ci jomen galleje en kewdi hande tokore aduna he e be gayna besngu mabbe no danyiri jawdi e be gayna besngu mabbe no jangiri heba diplomaaji mawdi me be dunki aynude besnguji mabbe no jaggiri l'islam ha modja Allahu akbar e fi hanka dinnam no Allah halirta qur'ana ni wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina wallahi hande so tawi tan en kulani yimbe hewbe nanton sanabe Allah buri faabade be biyam minen min gongdini Allah min gongdini jango yawmal qiyamati Allah wi wa ma hum bimu'minina Allah wi tabe jokorani gongdin sabu tokara sawi ada jabi hunde ada yidi hunde ada gongdin hunde ada andi ko nafore ma jango ada futi jaggudi dum ha ti sikala en me enen non hande aduno yimbe jarri borama ko Allah wi ngaccu ko ko dum jaggudan ko Allah wi mbad ko ko dum ngaccuden ko sheidan wi mbad ko ko dum badden ko Allah wi yida ko enen ko dum jidden Allahu Akbar e jonno goto fo non yo rento yo ne fitandu mun ne ha galle mun nganden jango ken lamdoy tobe golle men sikala en sabu Allah wi qur'an wa alaysa linsan illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura ala ko neddo jeyi aduna he sana ko gollanda jango ma eske Allah wi sawfa kadi ko soni sa'ayil tan ma holle ko golluda ko eske sabu aduna fodde ko neddo wurata ko dum ko dumuna yeltugo sed e jonnon en gandi korka ko farilla en gandi so neddo acci dum en foti warede jonnon juldo fo yo tinno yo hor eske sabu nalado Allah hali hadisa o wi neddo so tawi acci korka e belade fitandu ada hattani ada silla ada wawi horde calida horde o wi jango yawmal qiyamati kanko anda holko biyata Allah sababu ndiko calida korka ka ha Allah accuma nata aljanna Allahu akbar telma korkan way tidde Allah telma farilla ona way tidde Allah nalaado Allah wi kala calidu dum ada hattani wa anda jango holko biyata Allah kono accana kono addana Allah accudama nata aljanna eske firen gandi dum wana hunde tokosarbe hunde tinde hunde tinde so Allah wi en kor tokara tinno den koren koren de Allah wi daran ma won boccionde ma yiga hono ma en koori ma yi hono ma en koori ma yi kare ko jasma gan no hoori na hoori sabu gorko ma won boccionta sabu gorko war jab wonde gorel jab wonde gorko sikala jabde ko Allah wi ko dum woni ngoraako salade ko Allah wi ko dum woni gorel hay so tawi a foti no ni woni sikala jab ko Allah wi ko kadi Allah na andi eden baawi horde Allah na andi eden kattan horde ko dum saabi Allah wi en kor e kad nalaado Allah haali hadisa o yiso lewru korka ari o yi damude aljanna de fo guddit o yiso de gudditaama o yi damude jeynge de fo kadi cioke o yiso dum kadi wadama o yi sheydanuji di fo kadi kambe fo be jagge hanka dinam labale mbade kunude mabbe be tongire dum juude mabbe koyde mabbe jonno sa salimu horde firi ko belade fittanu ma tan dewda sana dum wana sheydan hatma horde wana jeyngen uddita hatma horde ala ankay ko hawan nafsi tan belda eske ko belade fittan tan Allahu akbar belade fittan don andube bi sa rewi dum so tawi bombanima tan ay binte sikala
hen e firu goto fo yo waw nede fitanu mun koren ko Allah wi en korko eske parce que Allah wi Qur'an ko ayyaman ma'dudat e korka ka ko balde tam ko baldon seeda e der hitane balde noga se jenay wala balde chapantati ana dum ko balkon seeda wallahi dum ko balkon seeda sarunki hordum ndaw ko chonde yaga ndaw jasre e ndaw jasre wallahi ndaw wazi tinnade ndaw wazi tinnade e nalad Allah hali hadisa kadi damude damude aljanna damal gotal namton ko horannobe farillaaji e naflaaji jango so tawi en darima laakhara be noddirte ngari natiri ngal loddamat eske e horannobe naflaaji farillaaji babur riyan adandi ko horani farilla on halata hala nafila ngal damal non ko damal teddungal damal martabiwal damal kengal annore sikala e jonnon hankadina mabube be non so korka faandima tan annane ne be biya menen de kam min nani serambe ne biya yomi nyammin min nani serambe ne biya yomi ngittu muddoji min nani serambe ne biya yomi badni tawon ko serambe mabube biyata non sana dum dum kay yimbe jeego mo nonton be joban korka tan tokar be nyamminta gadal membe jobanta mutlagan bem jobanta mutlagan koran tan be koran tan no. so be belabe koran so be mettabe koran no. ko force mabbe ben kay joban korka tan sikala be nyamminta sana sababunde hundiyel gotel dum addanta be nyamminde jonnon ma en kaldum sikala hay dum so addani be nyamminde dum hatta be horde eske hey mabbe kora be ngayna be nyammina dum so tawi be nyammini tawbe koran ko be nyammini ko sallaa eske eh jonnon hankadinam neddo gadano ko shari'a wiyata ha ko e hamil firti ko debu redu neddo mo ganduda o mo sowi o huli bingel gongel e der redu gel so hori wat hege tampinde gel ha addana nande de ustade sabu sariya holli so tawi debu redu heydama hanu feewi ene wawi ustude nande chokolil gel eske e wobbe nanton kadi na bawi hore taw bonnanta dum hay hunde eske sa andi a huli redu mandu jahato doktor taw ko juldo gongindo gandudo korka lamdada dum sada wawi horde so jomi wad wawi horde marhaban kora so wi awawa horde ngaccha han jibina kora eske sa jibini a gayni tokara a nyammintade ko wajib ko force ma a horat eske on woni gadano deburidu dimmo ko majnun neddo mo ganduda wala hawla wala quwwata korka fandi tan kaadi keptimo jono fodde ko kaadi keptimo ko hay so duubi sappo wade kaadi he kalande o selli o yoban duubi sappo di fof o nyamminta hay gabbel eske ko wajibi e makko yobat e hankadinam tato onon on ko haid debbo mo ganduda ko piliido e kanko hankadinam korka fandi tan fiiledo makko ari wade makko balde jeedidi wala balde sappo wala balde tati o accan ha fiiledo du taja so tawi fiiledo du taji o kontina horde korka makko eske e anniamo annino fuddade korka mi hore lewru ndu fof fiiledo taji so faya bamtude korka o hestitinan anniya eske so hestitini annio o hora balde keddide e korka ka eske so tawi Allah wadi den balde timmi jonnon lewru ndu mayi balde de o rewtono fiileru de ko wajibe makko yoban balde de o nyamminta eske o yoban balde de o nyamminta dum woni naybo jabo on ko nifas e neddo mo ganduda hankadinam ene wonde jiidam hankadinam besugo o woni elle naybo o wonde jiidam besugo e jonnon jiidam besugo taji jonnon kanko kadi balde de o wadi jiidam besugo e der korka o liman di nyalawmaaji so korka benni o nyamminta o yobat so korka benni o nyammintaade kanko o yobat e so on iwi kadi ko marid neddo mo ganduda e der korka redu musamdo fimi wala hawla wala pawngal fimu o ronki o taji fodde balde ko fawngi ko o liman den balde so tawi ko lewru ndu fo o leli so tawi korka mayi o nyammintaade o yobat korka ka eske jeka bo mbiden hankadinna musafir neddo mo ganduda ko dannido e dannima taw ko dandal ngal ganduda ko dangal dagingal e dangal dagingal o immima jokkoyde endam wala immima dartoyde ngura e dum non hankadinnam koy lewru korka shari'a dagnanimo kiloji chapan jeedi de hunde wala chapan jeetati somo yaha fodde dum yo tat korka sikala so andina tampinam sabu nala don wi'a hadith as-safaru bid'atu min al-azab sikala vazne hewi tampire hewi chadela an hore ma yina jahan don ziyara Cheikh Mamadou Mokhtar sikala hen ila 14 gimmi den do wallahi
miji jettoyden ka vraiment vase ne hebi chadden ne chadden jonnon hanka dem sababu ni dum alla newni nurujullahu bikumul yusra wala yurubikum yusra jonnon hanka dinna ko be don jeegoma woni be ganduda joban korka mabbe wajib be nyamminta be nyamminta sikala kala mun jiida be do goto mabbe nyammini ko tawan hebi fursa hebi tan mo foti yobde korka o sali yobde ha lewru wondu arti eske e fir hanka dinam jeekuma be kaldem be be dewama korka rawane jonnon hikka be kebi tan yobde ko adi korka na yetto be chali yobde e rewetebe balde tati be ha joni be jobani be be bawno yobde be chali yobde be ngacci ha kaado korka yetti eske be ngacci ha alkamisa garo o yetti lewru korka dari jonnon be koron duudo lewru arnudu ha gasa so tawi be pay yobde rewetebe balde tati wala balde jeedidi wala balde sap wala balde nogas wala ha so lewru so be pay yobde be korat be nyamminat eske firi kambe addani be nyamminde ko be belsindi e be biyata kade be nyammina e be kayta horde de ala so be nyammini tawbe koraani hay ko be nyammini ko sallani sikala mabbe kora ha be taja so be taji ciagal dum be nyammina me so be nyammini tawbe koraani wana pour hanga dinam korka kade hay ko be nyammini ko sallani e firibe do fof korantan wajib sa yibe nyammini tan tawon ko be belsini de be poti hornde welsungo o kadi wana korka ne heddi balde nay be dewetono be ngacci ha balde nay de jetti be bi e be kora be nyawe dum dum wana welsungo wiete e dum hanka dinam be ponno ko ha yetto tan be kora Allah wadi be nyawe dum wala jomun fili hen jomun wiata ko belsindi e wiete jomun ko belsido balde tato rewete wacci korka heddi nyalawmo goto wiyom yoba on wiyete belsindi wana famide e ko beedo joni beedo on jeegom joban korka tan yo mabube ganduno be jaltata e beedo on jeegom firu yoba kor wata mbi be nyammina e tato nam tonno ben kam ene yida be nyammina ben ko yideede e hanka dinnam gadano gadano on hanka dinnam neddo mo ganduda ko neddo loodo e mo lohi ha urti togara no way loode ni hanka dinnam o waawa wadande hore makko e hunde kanko Allah na tagimo tan o mo lohi so tawi ko nyaw loonimo so tawi no Allah tagrimo ko dum loonimo o mo lohi ha o waawa wurde gaga ndiyam waawa wurde gaga nyamde adan alhamdulillah rabbil alamin anado waawi horde ala ko bonnanta ma mino mi do waawi horde ala ko bonnanta kam daaro men ben baawi horde ala ko bonnanta mais yimbe wobbe nanto kambe talmaano Allah tagrimo be mbay loode ni togara so be bi e be kor e der nyalawma be baawi faddaade laabi kew sabu dom kay sabu ndiyam e ben joni sharia na yaafi be men yida on lorudo hono ni o nyammina e ne yida o nyammina wana wajibe makko de kono yida o nyammina e immo onon togara on ko jaa'i neddo mo ganduda tan ko keyde teedo e kanko 730 minutes ma danya ko dillini hunu ko he ma danya ko yari ene wona e mabube be e ko ganduda gise en hanka dinnam sek en benton tan sare en hanka dinnam e jonno saafo mabbe dillino wota be nan do non be biya be korata be bi enen torabe be biiden wota be kor ala so be korake martoji kay be piyata ko e de buta sikala hen le ne be kor yebbe kor neddo mo ganduda so o wi on wada sekonaji tan wala mintaji wala erujo nyama tetigi di biata ko garata tanje ko non Allah tagirimo kam ko nyaw non Allah tagirimo o safrimo runku yo sulluko non ngoni kabaru makko on kadi ni yida on nyammina e on mun dimmo tatabo on non ko nayejo debbo mawdo mo ganduda wayno ni mamen debbo hajja budel so e wadi fodde hanga dinnam e be kora e be ko mbade be kora joni yona dubi 76 e be kora jonno Allah wadi nayewu ari hanga dinnam sembe runki jonno be baawa ga munje hege domka e be jara poddeji dubi jehi dum non so tawi jomu ronki horde ene yida jomu nyammina eske nayejo mo ganduda ko nayejo kos hanga dinnam bandundu natti jabde natti tide eske sana dum be tinnima e zamanuji mabbe be koori farillaaje be koori naflaaje ala façon korka ko be koraani hande Allah hokki duubi bandu natti jabde koyde natti jabde gisse natti jabde hanga dinnam lore ari eno Allah wiyata Qur'an ni min gokki mon sambe ciagal sambe min gostitima dum lore eske dum ko Allah wadiri non jon non hanga dinnam ben kadi en yida be nyammina eske be tato tokora yida nyammina e be damma hen goto nyamminowo on ko murde
mo mordi mordi nam muy naw muy naw neddo ngonda hanka dinna mo jogi chukolel chukolel ngel so yomo muy ni ngel endi makko he o mo andi o hori kosam wonata endi arandi ma neddo nyaama sa nyaami hangdam kosam wona endi baawa muy ni de chukolel ngel e dum wad bes wobbe nan tuna be kewi nyaamde o chukolel ngel mum neta ko hanka dinnam nyaama leede de kibinte endi kosam jono so tawi andi a hori kosam endi ma na yora sheriya na wima hor yewa munino muninama naam sa runki dum yaw biberon ngoka biye so tawi hartanani dum walla o jabata biberon sheriya udditam ma damal nyam yar har muninimo me kala de gentudama naam walla kala de waye munje gaga muninude so tawi a gayni kora ko ndeweteda ko kala nyalawma payda e horde sa taji korkama nyammina eske ay o dono nyammin gol mun ko wajib eske tato be ko yidede be mbawa horde ko yidede be nyammina be to njeekom be kalden koran force be be nyamminta kala e mabbe njeekom nyammindu ko welsungu addana joomun nyammina me wana wajibe mabbe me o do non muyninowo o so tawi tan hanka dinnam o taji korka sabu bingel gel o huli o hebani moy muyminu jabani biboro on hanka dinnam so faye horde kala nyalawmo mo hori so taji korka ko wajibe e makko o nyamminat eske tagal koor ko nyamminat so nyammini kadi taw o horaade ko nyammini ko sellaade eske so fay horde ma bamto e zoro sikala to kar ko beedo ngoni nyamminoobe naam tato nan ton ko yideede goto nan ton ko wajib naam belsindido on kadi ko wajib e der jeegom be so be belsinaaki non be joban tan be nyamminta sikala e wona faami do faamam jonno hanka dinna paamen lewru koorka ko lewru njurum deeru naam tokara kala mo Allah yajnani Allah wadima yajede tinno yajnono e bandiraabe ma julbe eske sahabaabe nalaado wobbe nanton kambe be bi o do aduna be choklaani hen hay huunde sana horde julde jangude qur'aan eske nalaado Allah haali sadako nafata ko be bi hay dewgal kambe be choklaani nalaado Allah haali sadako nafata ko addani be bamde jambe be jehe der ladde be choppoy ladde be jaaya eske wana yobe koltina rawbe mabbe wana yobe koltina sukaabe mabbe ala be badiran dum hay huunde pourtant sakkaade ko nalaado Allah haale nafore sadako be baawa hebbe hen jango yowmal qiyamata eske e adam do sak na fode be ji nalaado be jondinaake dum be juuli caggal nalaado be jondinaake dum be korde nalaado be jondinaake dum te ndo gotel hen fof waawi nandu neddo aljar sikala met talmaano nalaado Allah haariri moddere no nafirta jango ni be bami jambe be choppoy ladde eske dum wad nalaado Allah wi irhamu man fil ard naam yarhamukum man fis samaa sikala onon wombe do leede Allah be onon jogibe be tinnude en jurmude miskinabe be eske ngitte millionaji ngokkombe ballebe no be koriri ballebe no be kumtori ballebe no be kejjori ballebe nafaqeji mabbe eske balle al yatimabe balle tampube eske kala darani do tagore Allah ne bida ada walla dum tokara Allah wade hore mum wajib o wallati eske sabu Allah wi kala jurmido ko woni leydi ko kanko Allah gondo dumeno kanko Allah yurmoto men eske tokara hore men gondo e aduna bujida Allah yurmo dum sikala hen on ala wallahi wa hay goto men ala aduna mono wawi yerlade gaga yurmede Allah sikala hen jonno kala jiddo Allah yurmo dum tinno yurmo tokara Allah de sikala hen e kadi korkaso ari so tawi bami ujunara hokki neddo Allah yobirtuma ko ujunnaaje kewde kewde eske sa subihini lawol gotul e der korka so Allah na yobma ko cubihinali ujunara yobatuma eske sa sujji lawol gotul e korka so Allah na yobma ko ujunara sujjudujo yobatuma eske sa itti million a sakima so Allah na yobma ko temedde joy million o yobirtuma eske e korka ko bonus sikala wayno sa bami credit temedde di so tayi wana hanga dinnamde bonus woni ko temedde di ngokkedda nyande bonus non ada way hokke temedde nay so korka ari sa wadi temedde di Allah ko ujunar hokkatuma sikala hen e jon non Allah andi jow hikka Allah gayno holla dum wuri eske jon heddi ko hikka jidan ko hikka jidan tinno dan hikka badanen Allah insha Allah paske Allah wi Qur'ana walaysa linsan illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura sawfa yura neddo ko mbadda ko dum jeyda ko gollanda Allah ko dum jeyda Allah kadi hali Qur'ana ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat liqadin Allah wi e hemon onon julbe gondimbe kam min Allah goto fof yo ndar holko wadani jangumun eske
tokora wana jango aljuma o e wana jango ko gottorden ko wana ko kaccitoden ko wana ko kirtoden ko Allah wi yen yew wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin Allah yo fitandu fo ndar hol ko gardinanda jango ma lakhara Allahu akbar ñane badetta e der womde tokara bi ala yewtuma jom suuduma ala yewtuma almuduma ala yewtuma musiduma ala yewtuma ko kewnoda yimbe be fof yimbe be fof njirlimama ngaccima an goto tokara jew ñane mun hol ko yewtatuma eske jonnon korka nani kala jiddo kono yewti dum korka nani sikala miskine be nana bangeji fof leedi na tiidi maaji na kewi tinno den jurmu diret inshallah e ballo diret sem badi dum en keban barke korka Allah yurmo men Allah yafo men beskuuji men kadi bade barke jango sen kawre Allah tawen Allah na weltani men eske e kadi paamen kadi ko nafketa ko tokara Allah ussata hen hay hunde sabu Allah wi qur'ana wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu Allah wi kala ko nafudon mimmi wa horam wajib mami lumtin kadi wo huwa khairur rasikin min Allah buri modjude e kala garsikino eske kadi nalaado Allah haale hadith mako o yi ma naqsat sadaqatun min mali nalaado Allah wi sadaq ala foko ustata jawdi sa sakima tan jawdidi beydoto eske e jonno tinno den dewana Allah e korka tinno den jokken endam tinno den jaggen demde men gaga nyode jaggen demde men gaga fende jaggen demde men gaga happude neddo jaggen demde men gaga meran teji njaggen demde men ga sedade ko modjani njaggen demde men kala ko wiyete panker eske to kala sem badi ni korka ka fewat ka modjat kadi Allah jabata sikkanaaki malla yo Allah jabar men yo Allah sur men yo Allah ren men yalla hullu men hono dido emission ngaji kew tile yo nyaagi malla yalla beedu nawruto mo yaso en nyaagi malla yalla wallu directeur walla gollidibe en wodo emission ngaji be Allah walla men ndarobe be Allah walla men Allah beeda limanaga o beeda l'islam da mu'min ya rabbi obeyda arsukaaji obeyda yaajede obeyda challal fitnaaji gonde leedi du yalla ittudum ha laaba yalla addu kawral leedi he alla adda jam e leedi he alla adda yaajede leedi he geda tiddede de fof yo alla newdu bandiraabe wonbe caggal leedi dartuube asukaaji yalla uddita en fof alla adda jawdal ha heewa wada hen barke besnguuji go heba yalla wada hen barke kala ko fagga yalla wada hen barke fof yen nyaamir e jam taweden kisi eden deni wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin amin rabbil alamin الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله بندرا مصيب داروبه دار تي في كو دوم دو الله ارزقنا من حقنا من تشيرن من تشيرنو عثمان سال اندير جوند ان شاء الله وني ويلتارن في نياغو الله يا الله حكم جود بالله باتن موجي سوترا سوراره يا الله نونام بس بس موجي بركيندي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم bandiraabe men wombe caggal leydi wombe do e leydi kadi no men biirno saane min natati emission oni ko non tan min jeltirta kadi emission he on biyama odon calmina odon beltana odon doona insha Allah yo Allah waddan en mojjere enen fof wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadan